Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande, windande wattore 4 ha joni en jaltani la mawɗo e la tokoso. On kollama ɗum tan jangete e la. Allah walli on la o en nanni hen a, Allah walli on la o en nanni hen i, Allah walli on laa o en nanni hen e hande noon eɗen nanna e laahe o gasi hanka jangde de kalde pinɗa aɗa ɓeydo weɓandema wadde ɗo so wayini ko lo, so wayini loo, so wayini ol, so wayini ool, so wayini lol, so wayini lool. Wada mi anda kala ko wayni la mawɗo, kala ko wayni la tokoso so alkulal. To bange masde pular noon so wayini ko i mawɗo. On paami moƴƴi wadde ɗo to woni lo ko jangete lo e hewde ɗo haaɗi, lo e hewde ɗo haaɗi, ol e hewde ɗo haaɗi, ool e hewde ɗo haaɗi, lol e hewde ɗo haaɗi, lool e hewde ɗo haaɗi. Wadde hankkadi jangde nde ɓuri webde jaranke ɗen junno en kaaɗi ɗo. Windande 4 ɓiire nde on jangi hande la masiraɗo o. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiron jangon ɗigga. Yo Allah hokku on nande e famde, mbaɗon balle e jingare e duuso. Numéro mon nan ɗon 77 906 81. so Orange Money, so Wave, Western Union, Manjagara mbaɗe hen jingare e wallere e duuso jangde. Wala koye nande famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillah bil alamina. On jarama, wassalam.